On tigi inna mi hawru. O mi hawru alaa ɗon. As-sabi'atu, jeɗɗaɓun ɗum, an yaqtulahu bi sihrin yaqtulu ghaliban. Nde o warirta mo mbileyaagal, ngal mbileyaagal no anndaa sifa maggal ko ɓuri heewde ko mo waɗaama ngal o maayay. Wa sahiru ya'lamu anna dhalika ghaliban yaqtulu. Tawa mbileejo on no anndi ko heewi ko mo waɗaama ɗum ɗon o maayay. Ukkidiri mo e jinnaaji ɗin e seytaaneeji ɗin. Naati e makko, naadi mo e barhut, musallas, e batuta, e murabba'at, waytayɗi wano non. Golliri ngal mbileyaagal haa o maayi, himo anndi le, e no winndaa ɗon, "Man kataba hadha wa adkhala wa fa'ala kadha wa kadha yamutu sari'an." Maaya heña heña. O waɗa ɗum haa o gayna o jentito. Tun oya maaya. Ɗo kadi ko konti warngo e hoore tembere. E saminatu, jeetataɓun ɗum, an yasqiyahu summan. La ya'lamu bihi. Ko nde o yarnata mo poison. Tawa kanko yarɗo on o anndaa. Amma so inni, "He, hino ko poison ni yari," in yarɗo ko poison non. Oya ƴetti yari. Ɗum haray ko kanko yarɗo on wari hoore mum. Ko ɗum o wi, "La ya'lamu bihi." Ɗo "La ya'lamu bihi" o anndaa ɗon, wonaa kanko yarnuɗo on faandaa. Ko yarnaaɗo on. O ƴetta poison, o yarna mo, tawa kanko wonɗo e yarneede on anndaa ko poison ni. Kanko yarno on kan himo anndi. Aw yakhlitahu bi ta'amihi, ma o jillindira poison on e ñaametee oya on, o jonna mo. Fa ya'kulahu, on tigi ñaama ɗum ɗon poison on, jahilan ka majjugol, majjegol, bi wujudi summi fihi, woodegol poison on e o ñaametee. O ñaamira anngal anndugol, o maaya. Ɗo ko mayde konti tembete. Ko warngo tembete. Ko noon si o piku mo pikiiru poison, ma o jonnu mo comprimé je, ɗe o anndi ɗe ɗo mo ñaami ɗe o maayay. Kala ko o waɗi ka ɓanndu makko, maa ka ñaametee makko, maa ka ƴiiƴam makko, maa ka njaram makko, ko o anndi ɗum ɗo ko waray ɗum. O yeetaaki mo. Oya ƴetti ɗum huutori, maayi, haray kontaama warngo e hoore tembete. Attasi'atu, jeenayaɓun ɗum, ko ɗum ɗon sakkiti, an yashhada alayhi shuhudun bima yujibu qatlahu min zinan aw riddatin aw qatlin. Ko nde seedoto e hoore oo ɗo waraaɗo, seedeeɓe, ɓe seedoo e hoore makko ko tawata ɗum ɗon waɗɗinay waregol mo. Wano ɓe seedagol wonde o waɗii zina, maa o yaltii Lislaam, maa ko kanko wari kaariijo, hara ɓe anndi ko e fenaande. Fa yuqtalu, on tigi waree. Thumma yarji'u shuhudu, on tumaati noon seede ɓe yilto inna, "Hee, ndaara men kansuno mo. Men wiino kanko waɗi zina on. Woyi ndaari jaka men seedike ɗum haa ɗum waɗi, ɓe waɗi mo rajmu, o maayi. Jaka men tooñu mo, men fenay." Ɓe wari mo e hoore tembete. Ma ɓe inno, ɓe seedo, ɓe inna, "Oo ɗo yalti diina." Tawa ko Lislaamu ñaawata, ɗi ɓe hendo, o ware sabu ɗum, ɓe inna noon, "Hey, kori men fenay, o yaltano diina goy." Ma ɓe inna ko kaari wari kaari, goɗɗo yi'e no maayi. Fure. Ɗiɗo, mokobaaɓe hellifaaɓe wi'eteeɓe no nunɗi, ɓe wi'a, "Menen meɗen anndi ko kaari waɗi mo, meɗen seedi, meɗen waawi wondude hoore mum." On ɗon nanngo e adde, ɓe seedo, o warte. Ɓe innoya, "He, anndi men tooñuno o, ko ngayngu wonno hakkunde amen, ko ɗum men ittuno." Ɗum ɗo fow ko konti ko warngo e hoore tembete. O wi, "Summa yarji'u shuhudu an shahadatihim," on tumaati seede ɓen ɓe yiltito e seede ko ɓe seedino kon, wa yaqulna, ɓe inna, ta'ammadna qatlahu, men tewi, men wari mo, men seedi ko warata mo, o warira sabu ɗum. Fa yuqtaluna bihi, ɓe fof maɓɓe ɓe warirta sabu oɗo. Si ko nayo seedi e hoore goɗɗo zina, haray tabiti. Oɗon seedaaɗo e hoore mum zina, o waraama. Ɓe seede ɓe noon ɓe yilto ɓen na, "He, ndaara o, men wowlu ɗum tun nani. Men tewi tun fii yo ware." Ɓe fof ɓe nayono ko ɓe warta. Li annahum tawassalu ila qatlihi bima yaqtulu ghaliban, sabu ɓe hewtiri e wargol mo ngol ko annda no wara ko ɓuri heewude kon. Ɓe waɗi ɗum ɗon wasiila, ɓe ƴaaɓori ɗum ɗon e fii wargol mo ngol, ko tawata no annda ɗum ɗon mo, si rewaama ɗon tun on tigi maaye. Ɗum ɗo wiyetee warngo temmbete mo huutori ɗum ɗo, goɗɗum e ko lintaa ɗo ko, ɗum ɗo haray o kontaama warɗo e hoore temmbete. Wa shibhul amdi, ko wa'i wa temmbete kon, qad arrafahu al-fuqaha'u rahimahumullahu bi qawlihim, gomɗi e ɓe faamuɓe karamokooɓe, yo Allah yurmin ɓe, ɓe anndini ɗum, ɓe sifori ɗum konngol maɓɓe ka ɓe inni, ko wiyetee warngo, ko nanndi e temmbete, kono na temmbete few. Huwa ɗum an yaqsida, ko nde on tigi faandoto jinayatan bone on. Mo tawata la taqtulu ghaliban, on ɗon bone o warata ko ɓuri heewude kon. Crime mo anndaɗo ko heewi kon sifa ɗum ɗon warata. Kono fa yamutu biha al-majniyu alayhi, kono mo bone on yani e hoore mum on maayira sabu ɗum. Sawa'an kana dhalika bi qasdi al-udwani alayhi, foti non ɗum ɗon ko o faandi ɗon, kanko waɗɗo ɗum on, on bone ɗon ko o faandi ko jaggutugol e hoore oya, ko mone, aw li ajli ta'dibihi, ma ko o faandi ko ne'ugol mo tun, ko fii yo ne'o wano ɓiɗɗo on tigi, wano taalibaajo on tigi, ma ɓeyngu on tigi, ma golloowo on tigi. O piiri mo tun piggal fii yo ne'u mo tun oya maayori. Ma hara ko faandi ko udwan tigi, ko oya yennu mo tun, min yennata, min yenna mawɓe, a wattata wa kan. Oya tun o tappa mo ni tun, ko tawata ɗum no annda goɗɗo tappa sifa ɗum goɗɗo hara huunde waɗaali. Oya tuken o maaya. Ɗum ɗo wiyetee e shibhul amdi. Fa yusrifu fi dhalika, o ɗuɗɗina non ɗum haa on tigi maaya. Wa summiya hadha naw'u, o noon ɗo inniraama minal jinayati e boneeji ɗiɗo shibhul amdi, ko wa'i wa temmbete, wiiraama fii honɗum? Li anna al janiya, sabu waɗɗo bone on, qasada al fi'la, o faandike golle ɗen. Ɗon o anni, kono wa akhta'a fil qatli, kono o falju ka warngo, na ɗum o annino. Maayir mo, wona wargol o annino. Kono golle ɗen non piggal ngal ko kanko anni. Sa ndaari ngo sengo ɗa a taway hii ko temmbete ɓay kanko anni piigol ngol. Kono sa ndaari ka résultat a taway na ɗum o faandino, ɗon ko kawral. Ko ɗum wasi ɓe inni nandu ɗum e temmbete. Qala Ibn Rushdin, o ɗo karamokoojo Ibn Rushd o wi'i, ka Bidayatul Mujtahid, o wi'i, "Man qasada darba rajulin bi aynihi." Mo faandike piigol gorko e jaati makko, kanko tigi gorko on tigi, o ɗo mo huulani mo. Bi alatin, o anniyori piirugol mo ala hun la taqtulu ghaliban, kun warata ko ɓuri heewude kon. Yimɓe buy no piire sifa makko ka hara maayaali. Kana hukmuhu, hara ñaawoore makko kanko waɗɗo ɗum ɗo on woni mutaraddidan, no waɗi yaha ara, baynal amdi, hakkunde anniyagol faando piigol mo. Ɗum ɗon o anni, ɗon woni konti temmbete, ɗon nandi e temmbete. Wa shibhuhu lil khata'i, nandugol ɗum ɗon e faljere, min jihati darbihi bima la yuqsadu bihi al qatlu, ko o piirugol mo huunde nde tawata faandortaake nden ɗon fii piigol wargol. Mo antinaaɗo fi maali e jawdi aqilatil jaani, gorol waɗɗo bone on. Wonaa ka jawdi makko kanko waɗɗo bone on. Li hadith Abi Hurayrata radiyallahu anhu, sabu hadith mo Abu Hurayra o filli, o maaki, kanko Abu Hurayra, "Iqtatalat imra'atani min Hudhayl." Rewɓe ɗiɗo jeyaaɓe Bani Hudhayl ɓe piiri, iqtatalat, wartindiri, piiri. Sonnaaɓe ɗiɗo jeyaaɓe Hudhayl, Ko Banu Hudhayl ko leñol Aarabu anndaangol. Faramat ihdahuma al ukhra bi hajarin. Goɗɗo e maɓɓe bugi o e hayre. Faqatalatha, o wari mo. Wa ma fi batniha, o wardi mo e ko woni ka reedu makko, tawi ko sowiiɗo. Faqada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah on ñaawi, farli, bidiyatil mar'ati, diya sonnaajo waraaɗo on, ala aqilatiha, e gorol sonnaajo warɗo on. Muttafaqun alayhi. Fa dalla al hadithu, o hadis ɗo tindini, ala adami wujubil qisasi, e o tindini angal waɗɗagol njottiigu fi shibhil amdi, fi ngo warngo nandungo e tembete kon na tembete. Wa ala anna diyatahu, wonde kadi diya ngo warngo ɗo, takunu wonay ala aqilatil jani, e hoore musidal ma gorol waɗɗo bone on warɗo on, wona e hoore makko kanko, jawdi makko ndi. Li annahu qatlun la yujibu qisasan, sabu ɗum ɗo ko warngo ngo waɗɗinta yottagol. Fa kanat diyatuhu, diya mum on woni ala al aqilati, e hoore gorol o, e warɗo on, kal khata'i, wano faljere non. Ko warngo ngo tawata njottiigu ala e mum. Ɗo on nandi e warngo e hoore kawral, haray diya on wona e hoore warɗo on fawi, ko e hoore gorol makko ngol. Ko sendidi kanji ɗiɗi ko tiiɗugol diya on. Shibul amdi on diya on ko mughallada. Khata'ul mahdu on diya on ko mukhaffafa. Kono fof ko e hoore homɓe, ko e hoore gorol warɗo on. Na e hoore jawdi makko ndi. Qala Ibnul Munzir, oɗo karmakojo wi, Ibnul Munzir, o wi, ajma'a, fottani kullu man nahfazu anhu, kala ɓe men hunji konnguɗi mum ɗin, men manditi e maɓɓe, min ahlil ilmi, immorde e yimɓe gande ɓen, anna hano o diya ɗo ka warngo nandungo e tembete, kono na tembete, alal aqilati, ko e hoore gorol ngol fawi, na e hoore warɗo. Qala al Muwaffaqu wa ghayruhu, Ibnu Qudama e woɓɓe goo ɓe wi'i, la na'lamu khilafan, men annda yeddondiral, anna hano o diya ka warngo nandungo e tembete, tayna tembete, diya on alal aqilati, ko e hoore gorol warɗo on fawa. Intaha, kanka de haala makko kanko ɗo ka haali. Wa amma qatlul khata'i, amma warngo e hoore faljere, faqad arrafahu al fuqaha'u, gonɗi kamɓe famɓe ɓen karmakoɓe ɓen ɓe andiniri ɗum, ko honɗum woni ɗum, bi qawlin, ka konngol maɓɓe ɓe inni, ko wiyete warngo e hoore faljere. Wa huwa an yaf'ala ma lahu fi'luhu, ko nde neɗɗo on waɗata ko o haani waɗde, ko dagani mo waɗugol. Huwa an yaf'ala, ko nde waɗata ma kon ko tawata lahu no woodani mo fi'luhu waɗugol ɗum. O waɗa huunde nde tawata hin mo ne on na waɗugol. Kono ko on ɗum waɗoyta ɗum, yaltoya ɗon, mayde yaltoya ɗum. E ɗum, o wi misl an yarmiya saydan. Wasi tawi jooni nde on tigi bugoto mbaroodi. Aw hadafan, ma ko huulana. Hadaf, ko jongondirte, ko jooni on tigi no, ene jooni no fellude ɗo fi ekkitagol. Ma jongondirgol, a fiɗen ɗo, felluɗo ɗo kural ngal yanoy ɗo wo, haray o gañike. O fellira sabu ɗum, ma o fampura sabu ɗum. Fa yusiba adamiyan, o fiɗoya neɗɗanke, ma'suman, reenaaɗo ƴiiƴan, lam yaqsiduhu, tawa o faandaaki on fes, o anndaa on no ton. Fa yaqtulahu, o wara mo. Fella mbaroodi, kural ngal yawtoya yaha tawa neɗɗo goo mo anndaano hino ton, yana fiɗa on ɗon, o maaya. Maayi ɓe yahi jonngondirgol, hollugol feewugol junngo ɓe fellen ɗo. Hadaf ko bi, ko eɓɓa, ko huulana. Kural ngal tappa ɗon tun feƴƴoya. Tawoya goɗɗo no waali ma no jooɗi e tufa mo, o maaya. Ɗon ɗo woni al khata'ul mahdu, faljere tun. Aw yaqtula musliman fi saffi kuffarin yadhunnuhu kafiran. No jeyaa e mbaadi wondi goo kadi ko wiyetee kawral, on ko warɗo mon himo sikka ko heefer ɓen o jeya. Jooni, masalan, ko julɗo o wubbi, o yahi mo hakkunde heefer ɓen, mo soppa ton, mo ɗumanno. Goɗɗo haynoyo mo tun, sikka ko a ko kamɓe on ni, huɗana mo ɗon po. O yana o warata o, e, ko kaari ni, la ilaha illallah, mi wari mo. Eɓe, yani o sikkuno ko keefeero, o wari, jaka tawi ko julɗo. Ɗo kadi ko warngo e hoore kawral. No jeyaa e warngo e hoore kawral, ɗum ɗo, wa amdu sabiyi wal majnuni yajri majra al khata'i. Tembete paykun e tembete feetuɗo, ɗum ɗo dogiray dogirde e hellifaaɗo marɗo haqqille si wariri faljere. Ko gootum. Maanaa si ko paykun wari, hay si ko tembete kun wardi, kono kanko kun wartataake, haray ko diya ittetee. Ko noon si ko feetuɗo wari, feetuɗo on wartataake, ko haray ko diya ittetee, ittee e gorol makko ngol. Li annahuma, sabu kamɓe ɗiɗo, laysa lahuma qasdun, kamɓe ɓe mara annuye, mara faandaare. Fahuma kal mukallafi al mukhti'i, haray ɓe wa'i wano hellifaaɗo faljuɗo on non. Wa yajri majra al khata'i aydan, al qatlu bit tasabbubi, no doga dogirgal kadi warngo e hoore kawral, warirgol sabimbingol hara na kañum waɗi direct. Kono ko sabu mum non. Misal mum, o wi kama law hafara bi'ran, wa si tawi jooni o asi koloyru, aw hufratan ma o asi ngayka, kat kaare, fi tariqin e takko laawol, aw awqafa fihi sayyaratan, ma on tigi ari darni oto mum on ka laawol, fa talifa bi sababi dhalika insanu, neɗɗo tilfori sabu ɗum ɗon, wonki mum iwri sabu ɗum ɗon. On tigi no asi koloyru, goɗɗo ari, ɗum unti nder ton maayi. Ma ko kat kaare goɗɗo ari uni nder ton maayi. Ma o darni oto makko on, ka oto on haani daraade ɗon, goɗɗo ara wubboyi tun ari, e si ko moto o wanno ari o buɓɓi ngal ɗon o maayi, ma ko seppano ɗo ari, o ƴawli ngal ɗon o yani o maayi. Masala. Ɗum ɗo fof ko konta ko kawral. Ɓay, wonaa kanko waɗi direct. Kono si tawi on tigi asi kat kaare on takko laawol, o ombaali, haray fayre no wa'i wasi ko tembete, no ɓatti wonde tembete, kono wiyataake ko tembete. Wa yajibu bil qatli al khata'i al kaffaratu fi mali al qatili. Kono waɗɗi non ka warngo e hoore kawral, no waɗɗi haray kaffaara. Kaffaara honto ittete? Ko e jawdi warɗo on. Wa hiya, kaffaara on woni kañum, itqu raqabati mu'minatin, rinɗingol daande gomɗinde, daande kono hara ko julɗo. Fa in lam yajidi raqabata, so heɓaali non daande, aw wajadaha, ma o heɓi daande nden, kono walam yaqdir ala thamaniha, o heɓaali coggu mayre o. Tawi yette so, imma jooni yette so ɓe alaa ka yeeyede few. O jogii coggu ngun, kono ko soodete alaa, Nations Unies wi fof rinɗi. On no watta. Ma hii ɓe ɗo, no woodi wiiɓe, "A, menen ɗo, menen jaɓi ko men yette sowɓe dey aray." Kono o yaha o yiide e yette bariiɓe jeeɓe ina, ene ko jelu yeeyo toon o ɗo suka mooɗon ɗo. Ɓe inna ko 500 millions. E, 500 millions? Min ko mi jogii ɗo ko 20 millions. Po, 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 ɗum heɓata. Jooni o heɓaali coggu mayre on. Haray ko on non o heedi ɗon. Yantaqil ila siyam. Sama shahrayni mutatabi'ayni. O hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Wa tajibu diyati ala aqilatihi. Haray diya on ko waɗɗi ko e gorol makko kanko warɗo on. Wa hum ɓe, ko wiyetee gorol makko ngol, dhukuru asabatihi, ko worɓe aasibotooɓe e makko ɓen. E aasibotooɓe ɓe rona e ɓe, ɓe happanaaka geɓal, ɗum ben makko no tawa hen, soro makko men, ɓiɓɓe makko worɓe ɓen men, e neene gootooɓe makko, baaba gootooɓe worɓe, e baaba gootooɓe makko worɓe, ɓiɓɓe neene gooto, baaba gootooɓe makko worɓe, ɓiɓɓe baaba gootooɓe makko worɓe, e bappa makko, neene gooto, baaba gooto baaba, e baaba gooto baaba tun, e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe, ko ɓee ɗoo woni asabatuhu mina dhukur. Banndiraaɓe tawaaka ton fof, ɓiɓɓe rewɓe tawaaka ton fof, neene tawaaka ton, pati tawaaka ton. Wa man qatala musliman fi saffi kuffarin yadhunnuhu kafiran. Mo wari julɗo wonɗo ka saffewol kefeero, keferɓe mo sikka ko kefeero, fa innahu la yajibu fihi illa al kaffaratu faqat. Ɗo waɗɗaki sina kaffara on tun, diya haray ala. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yassaddaqu. Fa in kana min qawmin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'minah. Wa in kana min qawmin baynakum wa baynahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minah. Faman lam yajid fa siyamu shahrayni mutatabi'ayni tawbatan min Allah. Wa kana Allahu aliman hakima." O wi hanana julɗo. Julɗo wo julɗo, woni gorko, woni debbo, nde o warata julɗo kadi. Sina hara ko faljere. Mo wari julɗo e hoore faljere, haray ko honɗum fawimo ko rinɗingol daande, tawa nden daande ko julɗunde. Wattoɗo ngon ɗum e diya jonnoyteeɗo yimɓe mo o wari on. Sina hara ɓe okku, ɓe yaafi. Si tawi non o waraɗo ɗo, himo wondi e yimɓe ayɓe mon ɓen, kono ko o julɗo. On andaali ko o julɗo, on warimo, o wi ɗo ko fata hariru raqabati mu'minatin, ɗo o wi ko rinɗingol daande gomɗinde tun. O wiyaali ɗo wadiyatu musallamatun ila ahli. O wi si tawi non o mo warɗon ɗo kadi, ko yimɓe ɓe tawata onon e maɓɓe on ƴettodi aadi, wonde on wartondirta. Naa ɓe julɓe dey, kono onon maɓɓe on ƴettodi aadi, wonde on wartondirta, gere ala hakkunde moɗon. Si goɗɗo yahi wari goɗɗo e ɓen ɗon, haray ko diya jonneteeɗo siɓɓe on waraaɗo ɗon, on tigi rinɗina kadi daande gomɗinde. Si ɗum ɗon fof heɓaaki, haray ko horugol lebbi ɗiɗi jokkindira, ɗum ɗo ko tuubu e morde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah o seeraali, o seerata kadi, wonde ko o annduɗo, ko o ñeeñuɗo kadi. Wa ja'ala qatla al-khata'i ala qismayn. Allah waɗi warngo e hoore faljere nden ko pecce ɗiɗi. Qismun fihi al-kaffaratu ala al-qatili wa diyatu ala aqilatihi. Feccere go, kaffara on no fawi warɗo on, diya on no fawi gorol makko ngol, kanko warɗo on. Wa huwa qatlul mu'mini khata'an fi ghayri saffi al-kuffar. Ɗum le ko wargol julɗo e hoore faljere, tawa kono ko ka safwol heeferɓe woni, on tigi no sikka ko e heeferɓe ngo jeeya. Naam. Wa huwa qatlul mu'mini khata'an fi ghayri saffi al-kuffar, afwan. O wi ko feccere arnere nden ko kaffara wona e hoore warɗo on, diya on wona e hoore gorol makko ngol, ɗum ko wargo, warɗo julɗo e hoore faljere, tawa na e safwol heeferɓe o wari mo. Wa fima idha kana al-qatilu min qawmin baynana wa baynahum ahdun. E ka tawata hara, o waraɗo ɗo, qatil, mana waraɗo maqtul, fa'il, mana maf'ul, o waraɗo ɗo ko e yimɓe hakkunde men enen julɓe ɓen e ɓen ɗon aadi no hakkunde meɗen. Ɗum ɓe en ahlu dhimma, ma ahlul mithaq, ma musta'manun. Wa qismun tajibu fihi diyatu faqat, feccere goo ko tawa ko diya tun waɗɗi ɗon, ko ngaray, kaffara ala. Wa huwa qatlul mu'mini bayna al-kuffari yadhunnuhu al-qatilu kafiran. La. Wa qismun tajibu fihi diyatu faqat, feccere goo ko diya tun waɗɗi, wa huwa qatlul mu'mini bayna al-kuffari yadhunnuhu al-qatilu kafiran. Ɗum ko wargol julɗo wonɗo e hakkunde heeferɓe, tawa warɗo mo no sikka ko keeferɓe. Qala al-Imamu Shawkani rahimahullah fi Fathil Qadir, o wi, "Fa in kana min qawmin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabati mu'mina, ay fa in kana al-maqtulu," si o waraɗo woni min qawmin, ko e yimɓe, aduwwin lakum, ayɓe moɗon o wondi. Wa humul kuffar, ɓen woni heeferɓe, al harbiyuna, wona ɓe haɓidede. Wa hadhihi mas'alatul mu'mini alladhi yaqtuluhu al muslimuna fi biladil kuffari. O yoɗo ko mas'ala mo tawata ko julɗo, mo tawata julɓe wara mo ka leydi heeferɓe ɓen, alladhina kana minhum, e ɓen leydi heeferɓe, ɓe tawata hari oɗo julɗo imo wondi e maɓɓe toon, mo hakkunde maɓɓe. E summa aslama, refti o naati ka l'islamu, o jebbili, walam yuhajir, kono o feraali, o iwaali ka heeferɓe woni toon, ka siɓɓe makko ɓe woni toon, ka o wonno toon, o dogi o ari ka julɓe woniri toon. Wa hum yadhunnuna annahu lam yuslim, julɓe non ara yanda e ɓeeɗo gere yana hakkunde maɓɓe, ɓe yiya oɗo, ɓe sikka ha joni o wonaali julɗo. Ɓe sikka emo heddi, wa annahu baqin ala dini qawmihi, emo heddi diina yimɓe makko ɓe, yimɓe makko ɓen, on tumati ɓe waram. Fala diyata ala qatilihi. Andi ɗo ga faljer no woodi. Wa qismun tajibu fihi al kaffara. Faqat, wona diya. Assalamu alaikum. Waɗɗi kaffara faqat, la diyata fi dhalik. Fala diyata ala qatilihi, diya ala e hoore warɗo on ɗon on, bal alayhi tahriru raqabati mu'mina, accu kanko waɗɗimo ko waggol kaffara ɗum le ko rinɗingol daande gomɗinde. Si daande nden ala, o hoore lebbi ɗo jokkindira. Wakhtalafu fi wajhi suquti diyati. Ɓe luutude kamɓe karama ko ɓen yeeso fukkagol o diya ɗo, wiigol diya on ala. Ko fi honɗum wira diya on ala? Ko honɗum waɗi sabu ha diya on itta e hoore warɗo on? Fa qila wajhuhu anna awliya al-qatili kuffaru. Woɓɓe inni ko tawde ɓe siɓɓe o waraɗo ɗo ko ɓe heeferɓe. Wala haqqa lahum fi diyati, ɓe mara haqqe ka diya. No gasi ɓe jonnama on diya ɗon, ɓe ƴetta ɗum no ɓe soodoya alaji, ɓe ara ɓe haɓira julɓe ɓen. Wa qila wi'ama wajhuhu anna hadha alladhi amana wa lam yuhajir, e hurmatuhu qalilatun. Woɓɓe inni ko wonde oɗo gomɗinɗo mo feraali lutti hakkunde yimɓe mum ɓen ɗon, e hurum makko on teddungal maregol ƴiƴam makko ɗan ko seeɗa ni. I ko julɗo yo, kono ha o waɗaali ko julɗo haani wadde kon. Ngon sengo ɗon, fergol iwa ka heeferɓe won ton, doga yaaka julɓe woniri ton. Ɓayi noon o waɗaali ɗum ɗon, ko ɗum waɗi hande kadi diya fawaaki warɗo mo. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah to ɗon ko a wi, "Walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in." Ɓe gomɗinɓe ɓe feraali, onon e maɓɓe weldigal jogondiral Allah hakkunde moɗon. Ay hunde. Wa qala ba'du ahli al-ilmi, yoga e yimɓe gande ɓen ɓe wi, "Inna diyatahu wajibatun li baytil mali." Joomiraaɓe gande goo wi, diya, emo mari diya goy. Kono diya on ko hombo jonnete, wona siɓɓe makko ɓen, no wiide noon ɓay ko heeferɓe, taɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓe gollitira e hoore julɓe ɓen. Ko yo ɗum nattane baytu mali muslimina, nattane e caisse sécurité sociale julɓe ɓen. Intaha ko ɗo haala Imamu Shawkani kan hatti. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ta oɗo karmakojo o maaki, "Hadha fil muslimi alladhi huwa bayna al kuffari ma'dhurun kal asiri." Kanko o faandi ɗo wonde oɗo julɗo wi'aaɗo ɗo mo warimo, sikkude ko o keefeero, tawoy jaka ko o julɗo, wonde haray kanko warɗo on, diya fawaaki mo, faymo ko kaffara, o wi ko julɗo mo tawata himo hakkunde heeferɓe ɓen, kono mo jogii nganto. O heɓaali feere no sortora. O wi kal asiri wano nanngaɗo, heeferɓe nanngi mo, jogike mo toon. Jooni noon en aro, goɗɗo aroyɗo tun, yiidiiɓe toon tun, fellimo. Oɗo haray ko oɗo wi'a, "Wal muslimu alladhi la tumkinuhu al-hijratu," e julɗo mo tawata newanaaki ɗum fergol few, wal khuruju e o yahi o darodi e maɓɓe toon. Kanko Ibn Taymiyyah o wi, "Fala yudmanu bi hal." Oɗo fawtantaake hay fus, wona kaffara, wona diya. O wi, "Li annahu arrada nafsahu littalafi bila udhri." Sabu kanko o weeɓitani wonki makki mayde e yeebeede ko alda e nganto. Fi on no naɓi mo. Jooni hay o jooɗo toon, o wi, "Ah, ɓay so waawata yaade o tawte e julɓe ɓen." Awa yo jooɗo taw ɗuɗɗin kan, limore heefer ɓen kan. Wa dalilu ala wujubi diyati qatlil khata'i ala aqilatil qatili. Dalil tindinowo no waɗɗi diya warngo e hoore faljere, waɗɗi e hoore gorol warɗo on. Honum tindinta ɗum dalil mum? Hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadith mo Abu Hurairah filli, wonde o wi'i, "Qada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam," Nulaaɗo Allah on ñaawi, "fi janini imra'atin min bani Lahyana." E boobo wonnooɗo ka reedu, sonnaajo jeyaaɗo e Bani Lahyan, saqata maytan, o yani ko o mayɗo, tawi ko goɗɗo le woni sabu tappugol neene on, reedu ndun yani, tawi maayiri sabu ɗum ɗon, na o ñaawi e diya on ɗon on, bi ghurratin abdin aw amatin. Ghurra ko suka, abdin jiyaaɗo, aw amatin ma korɗo. Mo tappi o reedu, reedujo, ma piyi reedujo, ma hulɓinimo, ma maƴinimo, ma waɗimo do goɗɗum, haa ɗum ɗum woni sabu haa reedu makko ndu yani, boobo on tawi ko mayɗo. Anndaama ko sabu ɗum ɗo wari boobo on, haray kanko waɗɗo ɗum on ko haani ko ittugol, yani, jiyaaɗo ma korɗo, o jonna aaqila, on no wiyetee, siɓɓe gasayɓe ronde ndu reedu yandu ɗon. Thumma inna al-mar'ata allati qada alayha bil ghurrati tuwfiyat. O ɓaawo non, oɗo sonnaajo mo Nelaaɗo ñaawuno e hoore mum, o yettu ghurra on, o maayi. Fa qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna mirathaha li zawjiha wa bintayha. Laaɗo ñaawi wonde ndondi on ɗon ndin ko moodi makko, kañum e jiwɓe makko ɗiɗo. Wa anna al aqla ala asabatiha, wonde e diya on ko e hoore aasibotooɓe makko ɓen, ɗum ko ronayɓe mo ɓen, biduni takdir. Muttafaqun alayh. Maanaa, anndi, ko sonnaaɓe ɗo, o Bani Lahyan, ko e Hudayl jeya. Hudayl to o addi gorol njanol ngol, ma so a wii jooni Fulɓe. Addo jooni Bani Lahyan, so a wii jooni, masalan, yette soɓɓe. Ko qadiya gooto. O ñaawi wonde reedu ndun, ɓay ndu yani, ɗum ɗon ko waɗɗo sabu on, ko on ɗon yoɓata ghurra. Jooni non ɓay hay oya kadi maayoyi, jooni on ɗon ɗo woni warngo e hoore kawral, ɗum ɗon watta e hoore gorol debbo on. Muttafaqun alayh. Fa dalla hadith ala anna diyata al khata'i al aqilati. Hadith on tinni wonde diya warngo e hoore faljere ko e hoore gorol warɗo on jeya. Wa qad ajma'u ala dhalika, ɗum no karam ko men fottani hoore mum. Wal hikmatu fi dhalika, hikma ɗum ɗo on, wallahu a'lam, ko Allah andi non dey. Anna ijaba diyati fi mali al mukhti'i fihi dararun azimun min ghayri dhanbin ta'ammadahu. Wonde waɗɗingol diya, waɗna diya on yo ƴette e jawdi o faljuɗo wari, ɗum ɗo lorra njano e muɗum, e hoore wona bakkatu mo tembenten ni o waɗi. O wi, "Wal khata'u yakthuru wuqu'uhu," e hoore faljugol wara, ɗum no yana sono wo sono. Si tawi faljuɗo wari goɗɗo wo, ko e jawdi makko ɗum ittete 1 milliard e goɗɗum, he ɗum aray ko muradu goy. O wi, "Fa fi tahmilihi damanu khata'ihi ijhafun bi malihi." No e fawgol mo, tahmili rondugol mo, damanu, fawgol, damanu, yoɓugol, khata'ihi, faljere makko nden, no ɗon ijhafun bi malihi, e tampingol, ɗuytugol, sonjugol, ajhafa, ko tampingol, sonjugol jawdi makko ndi. Ɗon se wi o ronditoto, garanti faljere makko nde, hoore ko faljere, ɗum rewne ka jawdi makko haray e tampingol, lorra, ɗuyta, sonja jawdi makko ndin haray ari. Wala budda min ijabi badalin lil maqtuli. Feere alaa be waɗɗine lonto fi o waraaɗo. Ɓay jooni rewnataake e hoore jawdi warɗo on, en anndi ko faljere o waɗi. Faljere no ɗuuɗi ka yani. Jooni ko honto noon rewnete e lonto, ko o lonto o waraaɗo? Li annahu nafsu muhtaramatun, e hoore le o waraaɗo ko wonki teddinaaki wara. Jooni nge wi na yo naɓire e hoore warɗo on. Wa fi ihdari damihi idrarun bi warasatihi, kan kadi meeringol ƴiiƴam makko ɗan kanko waraaɗo on. No ɗo kadi hare lorra ɓe ronooɓe mo. Idan la siyama ailatahu wa ailatuhu, tentini noon ɓeygure makko nden tigi tigi. Fa shari'ul hakim, waɗo sharia ñeeñuɗo on, awjaba, o waɗɗini ala man alayhim, e ɓen ɓe woni e hoore mum, muwalatul qatili, e jogondiral, e enɗan e ƴiiƴan o warɗo, wa nusratu, e wallugol mo si o nangano jooni, goɗɗo nangi mo, tooñi mo, ko ɓen arayno wi'a, "Hey, menen ko ɓiɗɗo amen ni, hey, ko siɗɗo amen ni, hey, ko ɗum ɗo amen ni." Shari on fawi ɓen ɗon, an yu'inuhu, nde ɓe wallata mo kadi ala dhalika, e ɗum ɗo. Wa dhalika, ɗum ɗo ka ijabi nafaqati, no wayno waɗɗingol dépense ji ɗin e hoore siɓɓe ɓen, e wa fikakil asiri, e hoɓɓutugol nanga ɓen, fuutingol nanga ɓen kadi. Ɗum ɗo fof fuutingol nangaaɗo, yoɓugol, si tawi nanguɗo on wi ko be o yoɓe ɗum ɗo, mo soki, ko ɗum ɗo o yoɓete so hetto. Ko e siɓɓe kanko sokiiɗo on ɓayi na crime o waɗi. Ko kamɓe dowa yoɓude. Si tawi on tigi o alaa ko ñaama few, heege wara e mo jooni. Ko hombo fawi dépensugol mo? Ko siɓɓe makko hiɓɓe ɓen. Jooni noon ɗo o wari, si en wii si tawi en ɗum ɗon fof ma rewtinte e hoore makko, e hoore ko faljere, na kanko tewi, jawdi makko ndi luttata. Si en wii kadi yo tertore ni, o waraɗo ɗo ko wonki, waraaki, e teddinaaki li kadi, siki yeebori ni ɗum kadi haray, ɗon kadi haray ronayɓe on ɗon ɓen kadi ɓe lorrike. Jooni noon solution on to woni? Solution on ko ɓe ɓe tawata fewndo ko o ɗo warɗo, ko o ado heɓde problème, hara o ɓenno ko menen o ko huunde kaari amen ni. Menen ɗo mo waɗi mo huunde kaari, menen ɗo, menen a walle mo non ɗo kadi. So alano ko ñaama, o ñamminay mo. So nangano, on yoɓayno o hetto. Awa ɗo kadi ɓe o heɓi o problème ɗo, yo ɓe o non. Ɗo woni, yani, hal wasat, yani woni, ka hakkunde. O wi, "Wa li anna al aqilata yarithuna al ma'qula anhu." Sabu gorol ngol, ɓe ronay kadi o mo ɓe woni e ittande diya fi muɗum. Law mata, si o maayi, fil jumla. Jumla on, kamɓe si, jooni o ɗo mo ɓe wi'a jooni ɓe ittu diya, fihi mo hawri wari goɗɗo. O, si o maayi jawdi makko ndin ko hombo rontani? Ko kamɓe ɗon on, min haysul jumla, hay si woɓɓe wirna e woɓɓe. Kono janano iwoyta to aray na, o jooni men siɗɗo mon no maayi ɗo, haray mo acci ɗo hunde kaari. A waray ko men o ɓe ne, a feeti. Kono an e on honno waadu ɗon? No, me ko men, men weldu tun, min ko mo terimde kanko ko mo pita. He, ta men yiɗo nan, mi yiɗanande kan haala. Ɓay jaka si ko goɗɗum o accuno, ko onon hendoto, awa ɗo kadi tana on kadi ari, ko hendoto toon on kadi hendoto tana on. O wi, "Fahum yatahammaluna anhu," ɓe rontanto mo jinayatahu, bone makko, al khata, waɗɗo e hoore faljere on, min qabil, e ka noone, al ghunmu bil ghurmi. Na al ghanamu bil ghanami de? Al ghunmu bil ghurmi. Al ghunmu, yani janngal ngal bil ghurmi, ko e njodini, yani intérêt on ko e hoore yoɓugol ngol, yani ko heɓo tonooji ɗin, ko e nder tanaaji ɗin, maanaa ko hendoto tono, ko mo tawata tana on, ghurmu on ko pénalité, ko tana. Ghunmu ko bénéfice. An hen, ko hen mo tana on yanata e mum o, si tawi kadi bénéfice ari, ko kanko to a hendaade. Wa hummila al qatilu, e al kaffarata li umuri. Jooni noon o warɗo kanko kadi o rondaama kaffara on sabu piiji. Ara nun ɗum, ihtiramu nafsi dhahibati, ko sabu teddingol ki wonki yahuki, ki wonki waraaki. Taki hawtu ɗum deƴƴirani kanko naɓuɗo ki wonki on hay huunde, hara kanko rewale e makko hay fuyi. Jooni gorol makko ngol ƴetti fii diya on. Kanko piɗɗito ɗon hara hay fus o wi'aali, o ɓiraali lakkere o. Thaniyan, li kawni al qatli la yakhlu min tafritihi. Sabu wongol kadi ngo warngo wango, si yurnaama haa taway no ton welsindaare seeɗa no ton. Ko heego, ɓay si ko foccugol, o focci, o focci. So o foccaano aslan, maayataano. Salisan, tataɓum ɗum, li alla yakhluwa alqatilu an tahammuli shay'in, fii wota warɗo on yeewu tawa o kanko rontaaki hay fus, haythu lam yuhammal min addiyati, ɓay tawde o rondaaka diya on hay huunde. Kan kadi yo woodi ko o ŋaañi seeɗa, fii yo yeeso yo ne'o. Fa kana fi ja'li diyati ala al-aqilati, woni jooni waɗugol o diya e hoore gorol ngol, wal kafarati ala al-qatil, waɗa kaffara e hoore warɗo on, iddatu hikamin, haray hikmaaji buy no toon, wa masaliha e nafooreeji buy no toon. Fa subhanallah, fa subhanal hakimil alim, sena e woodani o ñeeñuɗo ganndo. Alladi on shara'a linnaasi, lawɗinanɗo yimɓe, waɗanɗo yimɓe diina, ma yuslihum, kono moƴƴina ɓe, wa yanfa'uhum, nafa ɓe, fi diinihim, ka diina maɓɓe, wa duniyahum, ka aduna maɓɓe. Wala yadkhulu fil aqilati arraqiqu wal faqiru was saghiru wal majnunu wal untha wal mukhalifu li diinil jani. Ɓeeɗo fof naata e aqila on, ɓe takkontaake aqila. Arraqiqu, jiyaaɓe makko ɓen. Faqiru, jeyaaɓe siɓɓe makko no ko baaso alaa e huunde. Wa saghir, e toso koy, koy pay koy, koy booboy koy. Wal majnun, ma feetuɗo, si ko koto makko, ma ko ben makko, ma ko bap makko, ma ko ɓiɗɗo koto makko, ɓiɗɗo bap, ɓen natta. Wal unsa, e sonna on fow, en wi'ino banndiraaɓe ɓen, ɓiɓɓe rewɓe ɓen, neene e pati e ɗum ɗo fow. Wal mukhalifu li diinil jani, e lunndiiɗo diina barminɗo on, waɗɗo bone on, kanko julɗo. Mo jogi neene gooto on ko chrétienjo, on ɗon o kontaake aqila. Ɓay o ronotaa mo. Ɓay o, si ko tono on heɓataano, tana on kadi tamen mo few, tertude. Li anna haula'i laysu min ahli nusrati wal muwasat, sabu no ɓee ɗoo wonaa yimɓe jinnganooɓe, yimɓe faabotooɓe. Nusra ko ballal, ko jinngugol, muwasat ko faabagol, wallitorgol jawdi. Ko heewi ko muwasat, ko wallitorgol jawdi. Ittangol annde, ittira jawdi. Nusra ko wallirgol fow, ɗon no hunni. Wallirgol an wiya men, mo meemi mo ɗo, o yejjitataa ɗum. Ɓee ɗoo ɓe naata e muɗum. Wa tu'ajjalu diyatul khata'i ala al-aqilati thalatha sinin. No nenne diya e hoore faljere, e hoore gorol warɗo on, on ɓe puusane, ɓe nennane, ɓe yoɓa ɗum e nder duuɓi 3. Wa yajtahidul hakimu fi tahmili kulli minhum ma yastati. Ɗo ko ñaawo on etoto, fii mo bee ko jelu rondoto e ɓee ɗoo, mo bee ko jelu ittinte, non ko fodde, o ndaara o inna, oo ɗoo no mari buy, an a itta e buy, an ko seeɗa marɗa, an kadi ittu seeɗa. Ɗum non ko ijtihaadu. Wa yabda'u bil aqrabi fal aqrab. O fuɗɗora non ɓurɓe jeyde ɓen tigi, ɓurɓe ɓattaade ɓen. Ɓurano ɓe heɓude ko geɓal si ko jawdi ndin senndeteno, o fuɗɗora ɓen taw. Kono men ko ndaara état maɓɓe on. Marɗo buy e marɗo seeɗa, ko o ɓurdindina, almuhim ɗum ko ijtihaad. Wa qala Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la tu'ajjalu diyatu ala al-aqilati idha ra'a al-imamu al-maslahata fi dhalik. O wi, won nennataake diya e hoore gorol ngol si almaami on yi'i wonde maslaha on ko anngal nennugol ngol. Ɗum waɗi ɗum ɗo fof, nennugol waɗa duuɓi 3, ma duuɓi 2, ma duuɓi 5, ma wi'ugol an kaari ko huunde kaari ittata, an kadi ko huunde kaari ittata, ɗum ɗo fof accidaama e almaami on. Maana ñaawo on, maana mo lanɗo on, ko tawi ko ɗum ɗo woni maslaha wo, o waɗa ɗum ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu faamin en diina kan faamu sello, arsiken kadi gollitirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɗum ndiyam ɗam. Juulen ɗo ɓen non. Accirol nde koy.